Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yemiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babade wande kala min bismi mon e kelle gardande robindo jandeji subaka hande o alkamisa jeenayi lewru janvier 2025 bisimilla mon kelle gadande robindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jayde rewmi quotidien jayde rewmi quotidien ɓe garti koye alhaali Macky Sall jayde rewmi quotidien yiɗon ko Macky Sall organise son injoignabilité o saaha noon ɓen ɓe ganduɗa ko militant ji gollotanoɓe hoorejo leydi ɓennuɗo Macky Sall to banggue wawde walla caɗele ni hebde ɗum e yiide jayde rewmi quotidien kanko hoorejo leydi ndi Macky Sall mo ganduɗa change numéro ji mum to banggue téléphone hay ko nandi hen addi ɗon sunu kam e caɗele ɓe ganduɗa ne wondi hen ɓen ɓe ganduɗa ko militant ji gollotonoɓe e kanko Macky Sall jayde direct news ɓe garti koye galère des étudiants sénégalais en France caɗele ɓen ɓe ganduɗa ko sandaji janggoji duɗe jaaɓe hatirde toon to leydi France caɗele ɗe ɓe guurata to banggue wonande alhaaliji mabɓe ɗum saabi mo ganduɗa ko Serigne Saliou Faye président mouvement Union pour le Sénégal e omo ganduɗa ko Abdou Ndiaye on ko hoorejo Union des étudiants solidaires sénégalais kamɓe kala mbaɗi e rango fewde kanko jagorɗo kalfinaɗo leydi Sénégal jokkodiral kamɓe leyɗele keddiɗe ɗe nde wata ƴewtade kono kadi arde ballal faabu caɗele ɗe ɓe guurata to banggue titre de séjour hay ƴettude ko yete ko rendez-vous ji ɗum ɗo kala ko caɗele ɗe ɓe guurata joinde direct news arti hen jayde l'évidence ɓe garti koye alhaali Amir Abo on ganda ko gonɗo e suudu dumbirdu tawi noon ko dewraɗo ko yete ko escroquerie ɗum saabi noon ɓe koliti kanko Amir Abo hande o mo hette toon to noon banggue wonande e koyno e alhaali mo nanguirno escroquerie kono ɓe garti e caɗele cadre taweteɓe lande Pastef e saaha kala jaltiɗe ganduɗa ɓe jalta to banggue sey fidde wonande jande laamu ngu to banggue toɗɗogol ɓe kartidi noon e yiide omo ganduɗa ɓe joofima Waly Diouf Bodian kam e Fadilou Keita ɓe koliti ko kayi goni caɗele lande Pastef to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko cadre en ɓe mbi kam e l'évidence Waly Diouf Bodian Fadilou Keita la catastrophe jayde li quotidien ɓe garti koye ɓesdugol guura ka ɗum saabi ɓe koliti kanko hoorejo leydi ndi hanki o sanga batu jagorɗo arti hen holno ɗum wata famnorade e saaha ni o saaha nde ɓe ƴetti temedere capanɗe nayyi milliard copareje men franc CFA wawde handaji ɗin prix ji e yiide noon porte parole joguiɗo porte parole du gouvernement omo ganduɗa ko kay jigui jogui konngol gouvernement o holliti noon maɓe ndewino ɗum kono kadi ɓen ɓe ganduɗa ko tiɗallaji teskade ɗi to banggue ɓesdugol prix ji ɗi ɗum ɗo kala ɗum wawa rewindede ɗum wawa ƴewtede jayde le public ɓe garti koye départ des militaires français négocié e yiide jayde public ndekete yo Macron ne visait ni le Sénégal ni le Tchad ɓe garti to banggue wonande yiide Emmanuel Macron e jaltal mum yiide wonande ittogol ɓen koninkoɓe leydi France yoga e leyɗele Afrique ɗum ɗon ko hunde yewtitade ɓe garti noon yiide wonande kamɓe public kan haala noon Macky omo ganduɗa ko Emmanuel Macron joofaki leydi Sénégal ko nonne kadi leydi Tchad ɓe garti kamɓe le public e filñitere wonande ɓen ɓe ganduɗa ko Jakarta manuji en e ngal pellital laamu ngu jayde site quotidien ɓe garti koye grand investissement de l'État Ousmane Sonko centralise toutes les dépenses oɗo saaha Ousmane Sonko ko kay rewinto dendagal dépense uji koytno noon e ɗin investissement ji ɗi laamu leydi Sénégal jayde source a ɓe garti ko e sanga batu jagorɗo hanki o to banggue wonande ngol ɗerowol artude e sanga artude e batu jagorɗe mo ganduɗa waɗi to galle lamorgo to ɓe gartari noon e ɗen pellite ɗe ganduɗa ko pattam lame kanko hoorejo leydi ndi e gouvernement makko ɓe ƴetti ɗum kono ɓe garti e wayloji teskaɗi toon to DGID direction générale des impôts et domaines kam e source a ɓe garti e gendarme ɓe hanki o pawi junggo e ɓen ɓe ganduɗa ko waɗa boni ɓe yewɓe drogue temedde 5 kilogramme to banggue drogue ko ɗum fawa junggo kono kadi ɓen ɓe ganduɗa ko kay nanguitono e on drogue e yiide jayde source ha pawama juuɗe jayde point actu ɓe garti koye ngol ɓesdugol to banggue guura ka kanko Moustapha Ndiek Sarey komo ganduɗa kay jogui konngol gouvernement o holliti noon temedere capanɗe nayyi milliard copareje men franc CFA woni ko laamu ngu ƴetti gam handade ɗin prix ji holko saabi ɓesdugol ngol kono gouvernement o ma daro gam tigui ƴewtade ɗen caɗele kono ɓe garti e filñitere Jakarta manuji ɗi to banggue immatriculation jayde point actu holliti wonande o saaha noon ko ɗum caɗele teskaɗe seppoji bang yo bang e wertago leydi Sénégal jayde tribune ɓe mbaɗi ko namdal ouva le Sénégal janggo Sénégal e saaha noon tiiɗal teskaɗo wonande e leydi ndi ɓe garti noon to banggue ɓesdugol guura ka hani e ɓesdugol ko wiyete ko chômage wonande ɓen ɓe ganduɗa ko joɗɗiɓe gollani walla ko yilotoɓe golle hani to banggue
révolte wonande filnitere jakartamanuji kamɓe seppoji teskadi bangyo bang e leydi ndi hani e ben ɓe ganduɗa ko chauffeureɓe dognoɓe taxiji e ko nandi hen habɓuɓe tek boɗeje ɗum ɗo kala ɓe kolliti ko tiɗallaji teskadi wonande e leydi ndi holko wonata janggo Sénégal kono ɓe garti yiide peuple o ko kay tigui réclamé waɗi namdi wonande laamu ngu nde wata fawde kuule kisɗe ben ɓe ganduɗa ko kay tigui duppuno 16 mbo Khalifa Ababacar Sall kono kadi wasde ha joni yonnude ha joni lelgol losko ben ɓe ganduɗa ko kay tigui mbaɗi ɗen golle kamtorinde jayde libération ɓe garti ko e alhaali Bocar Samba Diéw kam e CBAO ɓe kolliti noon wonande parquet financier uditi losko gam tigui ƴewtade alhaali kanko Bocar Samba Diéw e duɗo suudu koppareje CBAO ɓe garti noon e caggal ndeni nde ndun suudu CBAO waɗi walla hepti ko abbi immeuble aji tati kanko Bocar Samba Diéw jayinde l'indépendant ɓe garti koye kanko hoorejo leydi ndi o waggi yerade Ousmane Sonko nde ɓeydata taɓe kañum e gouvernement mum e ko yetno noon to banggue wonande ko mbiyata ko validation des projets de loi ko yetno noon e souveraineté économique jeytare leydi Sénégal to banggue faggudu hani to banggue wonande e chantier ji e ko nandi hen kanko hoorejo leydi ndi o irimeɗe Ousmane Sonko nde ɓe mbawata ɓeydude taɓe gam artude notade ko yete ko jojande wonande ɓesguji leydi Sénégal jayde Walf Quotidien ɓe garti koye galère contre l'immatriculation des deux roues ɓen ɓe ganduɗa ko dognoɓe motoji ɓe garti e filnitere nde ɓe jogui e seppudi bangyo bang e wertago leydi Sénégal e ngal pellital ngal laamu ngu ƴetti ko yetno to banggue immatriculation ɓe garti toon to Tchad visé par une attaque armée toon to galle lamorgo to N'Djamena hanki o ko dadiɓe jinno tigui walla beddi toon kuure e conde aynande hakkude mabɓe ɓe ganduɗa ko kay tigui wayno kuufi galle lamorgo ngo to banggue nden kay kisal jayinde Vox Populi ɓe garti ko toon to wayloji teskadi to DGI des direction générale des impôts et domaines e yiide jayinde Vox Populi kanko mo ganduɗa ko Abdoulaye Diagne gonnoɗo directeur général des impôts et domaines hanki o itama ne wayno lontimo ko Jean Koné kono kadi wayloji kewɗi teskadi toon hanki o ɗum tigui waɗa toon to Sanga bateau jagorɗe to ɗin wayloji noon teskama toon to DGID direction générale des impôts et des domaines jayde Les Échos ɓe garti ko e avocat ji Doro Gueye hakkude makko mo ganduɗa ko Zakiloullahi Sow ɗum saabi avocat ji Doro Gueye ko kañumen tigui mbaɗi saisir to chambre d'accusation gam idde wadde annulé o ɗon révocation ko yitno noon e contrôle judiciaire fewde e Doro Gueye kono kadi ɓe garti e caɗele to banggue ñingol décision wonande pellital on juge mo 3e cabinet kono ɓe garti Ousmane Sonko o saaha ko kay jogui pellital wadde centraliser toutes les dépenses d'investissement ngu laamu leydi Sénégal ɗum ɗo kala ne wayno ngal pellital koto Ousmane Sonko ko kay wayno waɗata validé toon to ko yitno e ngal pellital ngal ganduɗa ƴettama hanki o kono ɓe garti e directeur général mbo impôt et domaine waylama kanko Abdoulaye Diagne lontimo ko Jean Koné bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni commune noɓino moon e kele gadane roɓindo jayndeji subaka hande o min dokkon aadi aljuma janggo so hawra welede Allah.